kape ari tekkinde posuji mon onon yidbe moftude e hutrade kopreji mon cadele mon ngasi halabi cerra ya Play Store walla Google Play mbada télécharger kape keba application ma posma tekka kopreje pofta kape ngande ko kanyum buri webde do e nder leydi Sénégal to banginel dugol kalis hay mbudo ay yobata tirade kalis hay mbudo ay yobata mbele kape ko don haadi mbien ala so tawi ko otoma jogida a ari e station ngaji EDK a sodi gasoil do ponoda yobde ujunere kala ko temedde jeena mbudu jobata walla nadda koy boutikaji amen low press kala ko codda jobirda kape ene jogi ko ustantuma to bange nganyari posma walla ko jolof chicken codda fof ina jogi ko ina ustonoma kape ina tawe e nder réseau ji mum din station ngaji EDK gonde nder jokli Sénégal kala e kubal wat télécharger kape njeya horema njeya jawdima mbemna ngurdamma. Assalamu alaikum bandiraɓe musidɓe tedduɓe yeɓiyankoɓe ayaw Piindi TV on calminama on jurama ko nagi tigui weltare huccidde mon min goy wadde e kala saaha e actu people ɗo e Piindi TV woni caméra o ko bani men korko hono Djiby Dieng to ganduɗa to woni to kaɓɓirde woni toon ko Alifal jehen ƴeewen mo garten mbawen yanñaji e ko nda ko woni people aji ɗi tigi ene jeeya hande kamin gaddani mon e people aji imam Samba woni imam grand mosquée mo Dakar mo ganduɗa ko tumino tigi wonde kala garowo julde toon amo namdoma temedde ɗiɗi mamin gartu e on alhaali aji strabi sano o saha ko beela mo tigi yete e yeso makko min gaddamo holko saabi ɗum kono noon mirma ko artiste keptinoɗo no fewi e nder leydi Sénégal noon waɗi buzz no fewi ko ganduɗa ko woni renno ngo sababu non konguide o suuti e sangane waɗano émission mamin gartu joni joni e ɗiɗon haaluji foof ɗo e ko ganduɗa ko woni actu people tigi ko sunare tigi teskay ko ganduɗa ko woni presse Sénégal honon ustare o mo ganduɗa woni journaliste Mam Les Camara eɗen gandi Mam Les Camara noon keptinoɗo no fewi e nder leydi Sénégal ha ko tenti ko ganduɗa ko e banggal jayyankagal ne tawno noon ko jaynen kono kadi ko janginnowo woni enseignant formateur enen gandi kadi o rewi ko ganda ko woni e téléji mawɗi teskade ɗo e nder leydi Sénégal hono RTS hono kadi TFM ha e Walfadjiri e be se hay ko ganda ko woni Envie FM ɗum noon Mamles Camara heewi rewde ko ganda ko woni ɗiɗon ko ganda ko woni téléji keptinaɗe nder leydi Sénégal hay ganda ko woni presse écrite woni ko ganda ko woni secrétaire général mo Sampix kongo tigi noon rutti e joomi ko ñande samedi woni samedi oɗo jawtuɗo woni sunar noon leydi Sénégal naaɓe kala e kuuɓal ne tawno ko jaalal tigi yeehi kono ko bibliothèque tigi ɗum saabi tigi mawɗo leydi ndi ruttimo teddungal sako noon innirɗeme ko ganda ko woni école sesti mo ganduɗa noon ko jaydiyankagal tigi jangguete toon sen gombima e oɗon people jehenne people imam Samba mo ganduɗa noon kongo tigi ardi to ganda to woni grand mosquée mo Dakar e sanga noon julde korkaka taw noon tawtorama noon julngu mawɗo leydi ndi e kadi hewɓe e ko ganduɗa wonɓe e ko ganduɗa ko woni état o hollitama tigi noon konko noon o mo ganduɗa woni imam Samba vidéo koko taƴonomo hollita tigi noon o wino kala garowo no juulo yo addu temedde ɗiɗi kono ene wayno haaluji ɗi wona noon yar noon tawno noon ko wiyete diffamation tigi waɗi noon ɓe jaltini vidéo ji ɓe taƴi hen kaɓe beela ɓe birli ko ganduɗa ko woni réseaux sociaux ji haaɓi kollita tigi noon imam o kala garowo toon julde aljuma o namdete ko temedde ɗiɗi ha sabino presse aji ni Côte d'Ivoire no mbiya tigi noon au Sénégal pour prier il faut payer 1000 francs kono ene way noon ɗiɗon kongi noon wona ko woodi ko tigi noon oɗo imam e kala e saaha o wiyata ko aljuma yimɓe ndendin ko ganduɗa ko woni temedde ɗiɗi gam noon newde ɗum to ganduɗa to woni to Tiwawon enen gandi on juma woni koye mahede ma won joni lebbi tati hani ɓuro ɗum koye ɗum tan o darino e kala saaha yo yimɓeɓe gon hen ɗum noon sukaɓe taƴi konngimo ko gam noon noon bonnude ko ganduɗa ko woni haaluji makko kono ene wayi noon yimɓeɓe foof paami wonde imam
ummino hen tan darnomo hen tan koko ganda ko woni darnade galle Allah woni noon jama mo tiwa won sabu non e wiide noon khalifa général o wino tigi won bawɗo wadde fof kono noon o jabata ɗum o yiɗi ko goto hen fof waɗa hen ko ganduɗa ko woni buuɗu mum saabi tigi noon o acci yimɓeɓe yo mbat kala saaha temeɗe ɗiɗi gam no naw ɗum toon kono e hollete tigi noon oɗo imam gila 2021 o fuɗɗi wallidde oɗon juma koye kasmi ko tigi o fuɗɗori ɗum ha eɓe ganduɗa noon woni des bons volontaires hati yoltima ko ganduɗa ko woni 31 millions ɗi waɗi versé gam noon juma o yo maahe e ɗum o continue ene way noon sukaɓe notimomo e ɗiɗon 1000 francs ji ha ko ganduɗa ko woni aljuma ɓennuɗo oɗo o renndini kono tolno 8 millions nawama to ganduɗa to woni to juma mo tiwa won so tawno won hen pandirno hen imam o gam yo bonire walla noon tumde mo ene way noon Allah sutimo e hakkude yimɓe fof tigi aji rabi sar noon teska o saha noon woni noon belamma e yeeso mo ko tigi konko noon o holliti wonde noon avocat ji makko mbaɗimo informé wonde noon procès o kolo 16 mai e wiide makko noon ko ɓuri ɗum welde aduna makko ala saabu noon wuuri no ñalomaji ganduɗa e jammaji ganduɗa muusi no feewi te hay goto tawanimo hen so wona procès aji makko saabi tigui o wi omo wada remercier famille makko ɓalliɓe makko ha ɓe ganduɗa e kala saaha na ballanoma hay ko ganduɗa ko woni avocat ji makko e wiidemo noon Ousmane Sonko jarani yalta e kala saaha na haala nde tawno noon kala ko neɗɗo haalano gasi nde tawno so procès o yettima tan ma gongo yaltu konko noon no wi alhamdoulillahi rabbil alamin e wiide makko kadi omo hooli ko ganduɗa ko woni justice leydi Sénégal te omo yiɗi noon so tawi tan ko konko toñi yoɓe pawema ko kuugal ha timmo kono kadi so tawi kadi ko Ousmane Sonko kadi toñi kadi yo foof laɓɓine ha laaɓa ha wiye ceer ɗum noon e wiide makko o saaha omo heppi kolo 16 nde arata nde tawno noon omo yiɗi foof fawto e hoore makko nde tawno o tampi no feewi gasni 10 people men ko mirma artiste nder leydi Sénégal mo gamda heptinno no feewi konko mirma noon jonni mo duuɓi walla ni dumuno mo ganduɗa hay goto yiyano mo e émission ko ganduɗa ko woni confidence intime on noon émission mo ganduɗa o saaha ne waɗi buzz no feewi konko noon mirma ko ɗon tigui waɗi confié ko ganduɗa ko woni vie privé makko mo ganduɗa hewɓe gandano ɗum o wuuri ɗum e wiide makko noon Baba Amdi mo ganduɗa ko producteur mawɗo teskaɗo e nder leydi Sénégal ko konko tigui noon waɗimo trompé saabu noon ko ƴettuɗo ko ɓuuri wadde cher e makko jafoɗon e konngui ɗi woni mbomago makko o tottimo ɗum sababude noon sikkude wonde noon ma oɗo mo ganduɗa woni Baba Amdi ma resmo sabu Baba Amdi ko ɗum winomo kono noon finalement Baba Amdi resanimo te ko yano ha e jinnaɓe makko e wiide makko noon o wi ko Baba Amdi wi ko noon ko jinnaɓe makko tigui wi noon o resta o ganduɗa noon ko artiste ɗum noon musima no feewi ha saabi tigui o woyi hen e on émission guila nden ha joni noon hewɓe eɓe ganduɗa woni artiste ɓe ha eɓe ganduɗa noon ko ganduɗa ko woni milieu showbiz no cuuto hen konngui holte wonde noon gorko to holle yidde ha totta ɗum hoorema walla noon to ɗum holluma hoolare ha mbaɗa ko ganduɗa janggo awɗa ɗum regretté te kadi succès waɗetake forcé yo sukaɓe ndento e kala saaha saabu wonɓe hen producteur ɗi ganduɗa ndewan tan e ko ganduɗa ko woni dow sukaɓe ne mbaɗa ɓe ko ganduɗa ko woni promotion canapé walla noon ne waɗa profité e yidde mabɓe ɗum noon mirma o saaha woni buzz kala e rendoji kala to guddita kala e people aji haala makko haalete ɗum wonno kamin tongonno moon e people aji hande kala ko ke halka en ñaguimo yafuya wonano fanarde wonno ko weltinde mon min totomo rendez-vous ko ɓoyta so weeli jomiraɗo ɗo e Piindi TV on jarama e kettogol. KP ari tekkinde posuji mon onon yidɓe moftude e hutorade kopreji mon caɗele mon gasi ha laaɓi ceerra ya Play Store walla Google Play mbaɗa téléchargé KP keɓa application ma posma tekka kopreje pofta KP gande ko kañum ɓuuri webde ɗo e nder leydi Sénégal to banggue neldugol kalis hay mbuɗo a yoɓata tirade kalis hay mbuɗo a yoɓata beele KP ko ɗon haadi mbiyen ala so tawi ko auto ma joguiɗa a ari e station ngaji EDK a soodi gasoil ɗo ponnoɗa yobde
ujunere kala ko temedde jeenayi mbuɗu joɓata walla naɗɗa koye butikaji amen low press kala ko coɗɗa joɓirɗa kape ene jogui ko ustantoma to banggue gagnari posma walla ko jolof chicken coɗɗa foof ina jogui ko ina ustonoma kape ina tawe e nder réseau ji mum ɗin station ngaji EDK gonɗi e nder jokli sénégal kala e kuɓal wat téléchargé kape jeeya hoorema jeeya jawdi ma mbemna gurdamma